Bandiraɓe min calmini mon émission mo ganduɗa eɗen keewi wadde ɗum e bandiraɓe woni émission biteɗo Jaberi oɗon gandi e kala saaha e natade nder leydi ndi abbade ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi suuɓiɓe remde hande gonɗen ɗo koye nokku ene wiye Hamady Hounare jatti ɓuuri kodnadi hande wonmo kuccodirɗen ɗo henna ko goto e ɓiɓɓe wuuro Hamady Hounare ko ardi pop ko welama mawɗo o itta saaha o rokka en gam haaldude e bandiraɓe ko ardi fof Silimani calmina dendagal bandiraɓe daroɓe Windire TV e on saaha puɗɗen nadde e yewtere nde. Assalamu aleykum rahmatullah. Oumar Doro Koumi salminima e dande leñol si e Windire TV fof mi salmini ɗumen mboɗo laara jaam mon kadi mboɗo wi on bisimilla mon e guesa ba kadi mboɗo welte garal mon ngal mboɗo wi on bisimilla moɗon. caggal nde calminɗa bandiraɓe ko ardi pop holko tutuma e demal? eyyi Allah jarama Oumar Koumi Doro Koumi bon minen min gandi ko ndema min tawi jinnaɓe kene ndema minen min tawi jinnaɓe men ɗanno min tawi koɓe ndema ɗum tagui koye ndin needi ɓe neehi min kaldo maɗo mi meeɗa yaltude leydi ndi ko ndema tan gandumi amin jogui guesa goto nan ɗo wiye Teeti ko ɗon mawnumi ko presque ɗon tan gandumi ɗum wurtimi ndema ɗum tagui wonti hankkadi ƴiƴe mam hay sinno mbaɗanɗi ɗo somi remi mi wona dañowo hatta mi remat tan par ce que wonti ƴiƴe mam guesa ba hayso kadi abba ala haydara kadi mi arade mabba suba fo Allah hayso ko leydi meeri hankkadi mi wawa wonde mi wawa wuurde banggoɗo ko wona ɗo e hol fannuji ndema maɗa saabu ene waɗi yimɓe ɓe ndemata ko makka ɓe ndemata ko tamate ɓe ndemata ko basalle walla ni ene waɗa saahaji yimɓe ɓe mbiya oɗo période ko ɗum ɗo wawi e waɗede ɗo walla an ndungu ceeɗu dabbude foof koye guesa he gonɗa e te saaha foof ene woodi mana kaɗa rema. Ba Oumar Doro Koumi par ce que andi campagne o ko lebbi sappo e ɗiɗi ko hitande o joni mbo rema 3 fois ndungu o mi waɗan maaro dabbunde mi waɗa maraîchage mi waɗa makka e maraîchage foof kala ko miijiɗa ko hen reme ene hutore mboɗo rema ɗum kala nde e neɗɗo remi guesa pobbandani remani tan pour mana hirande remi ko beele manan ha dañca hen goɗɗum mana ko ɓuuri hirande so tawi a dañi holno ɗum ummorto e jungo ma hono mbiyata ɗum écoulé guesa ba joni koba 25 hectares baɗo guesa ko 25 hectares guesa bato banque toujours ko ceeɗu tan min ndemata ɗum pour maaro ko fate galle ga noon kewmi remde ga ko awdi maaro ceeɗu o e maraîchage no mbimami saaha joni ceeɗu o joni min mbaɗa kanje min mbaɗa dene min mbaɗa woni sewoji dal ko wayno laytede ɗum min mbaɗata ceeɗu o bon kono min peccat ɗum somin gaari oɗo ɗiɗo 5 hectares ɗum ko pour galle oɗo 5 hectares ko pour yeyde a yeyat ko yimɓe gara taw maɗo cooda bon immotoɓe luumoɓe ɓe gara ɗo ɓe como e ma ɓe nawa ɓe jeewe aɗa yiya neɗɗo rema wiya wallahi mi remi ene anniyino moƴƴude kono noon ene woodi ko haɗi ɗum moƴƴude holko heewi wonde perguitte ndemaji moɗon beele ko colli beele ko kowoje? Ba Oumar Doro Koumi ndemal ngal waɗi ko fannu ay sa felti remde a wakkilto ay probléme yimɓe haɓe jogui jikkuji ɓe ndenata ɓe mbatta engrais ɓe mbatta produit hande on ndema noon hande ne ndema ɗe no jiida joni ene heewi boros ene heewi kullon ene heewi boros sa watta traitement a dañata ko jiɗɗa o sa renata a dañata ko jiɗɗa o par ce que min joni mboɗo jogui gardiŋeji kono hatta jamma ñalawma ko ɗo gonni par ce que sa wone nder ladde ko jawdi wone ladde kullon wone ladde sa wi a wawa a renata a wawa daña ko jiɗɗa ko min ɗam vraiment mbo yetta Allah mbo daña ko jimmi ko beele wonde e mbaɗɗa campagne campagne o ɓenni ko mbanɗa hen dépense ko mbasɗa ɗum heɓtude walla ko yettude Allah kala nde mbaɗɗa campagne hay sinno a dañcani kono kam a perdata frais mana mo mbaɗɗa hen saabu kalɗa ɗo henna ko caggal déppensuji ɗi ganduɗa ɗum ko guesa ba waɗat ɗum consommé layteri ndi walla gurnadi ndi waɗat ɗum consommé so tawi waɗi renoɓe saabu joni won denowo goto mana momin tawdirto henna ɓen mana ko yoɓeteɓe ene woodi woɓɓe kadi mana liggotoɓe e nder guesa ba ɓen mana ko yoɓeteɓe beele ɗum ɗon foof ɗiɗon frais foof sa ndeni ɗum caggal mum ma yiito hen hoore maɗa aha mbo yiita gari guesa ko kañum no mbimami kañum jogui hoore mum sa waɗi ko moƴƴi tan a waɗi ko a fewni tan ene wawi yaltinde déppense uji ma
dañani kadi ko nguurɗa hay sa heɓani ma dañ no nguurduɗa kam kadi ma hewɓe fayɓe maɓe ma dañan ko poti hebde ko. a wi nane ndema natti wade no wano ni c'est vrai ndema natti wade no wano ni saabu nden ko neɗɗo remanno ni timata hectare hande fodde wonde 25 hectare walla ko ɓuuri ɗum walla eko abbi hen wona junggo tan ngos wawi ɗum wonko namdi ko machine ngaji te kadi eɗen jogui ɓe ganduɗa kañumen ketti to banggue agriculture beele an e ndema ma ka ko doole ma tan e peeje ma e lijanteji ma ha keɓa no ndemirɗa guesa ba walla ala laamu o ene daari on onon ko batton ko ɓamtare leydi ndi ene wallita on walla ko doole mon tan oɗon gaƴƴo. Oumar Doro Coumé vraiment neɗɗo oto ubbu nema vraiment laamu ngu ene waɗa hakke doole mum surtout ma e sayet wa sayet naɓe haɓe puusa neɗɗo haɓe puusa min heddoro noon ko kamɓe ne wolto doole maɓe kaaɗi ɓe ngala won sette doole kono ko poti wadde ko haɓe mbaɗa ɗum gati min suba fo hay ɗo joni kaldano joni mbow encadre amen o ko ɗo woni toujours ko kanko ara waɗa min formé mbaɗi battini kamɓe wolto doole maɓe kaaɗi ɗiɗo duuɓi joni eɗen jogui probléme zempeji e ndiyam musiŋaji ndiyam eɗen jogui probléme tracteur uji mais tracteur uji garino nde hitande kono mais tracteur uji en tant que kadi a wona neɗɗo nini pour keeɓa wona hunde wemde ɗum noon fof noon ko saabi ɗum kadi nden wonno koye junggo seeɗa ɓen en gandi par ce que ɓen jaaha sur le terrain ene gandi remoɓe jahat sur le terrain en gandi kaari ko remoɓe kono itta e junggo seeɗa watta e junggo der e gouverneur ɓen noon haadi jahani sur le terrain mbawa andude remoɓeɓe ko ɗum ɓeydi hande addanmi caɗele min to kaldata ɗo joni sa yimi waɗani compte saison maɗo hikka ceeɗu ko probléme de gmp kamɓe sayed rawat ɓe gaddi hen machine goto hen wonno Touba Thiam jeyno ɗum on ɓe gaddinima on cippiranoɓe caggal mum noon nde wonno nayi wi o heewi panuji ni won battumi modification e machine woni daydo ngaji ɗi joni ɗum woni ko kutortoɓe ɗo joni ko kono nde wonno e junggo sayed nde ɓe puusi par ce que saaha kadi aɗa heeɓa aménagement saaha ɓe dokkuma heure uji ko poɗɗa fewnude ko pewnida kono min joni mbaɗo guesa joni ko min waɗi hen doolam gati départ nde puɗɗimi nde ko lewre ko leɗɗe ɓoole gonno hen mi yoɓat yimɓe ko départ ko puɗɗimi départ premier campagne o 4 millions 500 ko puɗɗirimi départ ko par ce que ene jarnimi ɗum Souleymane 4 millions 600 aɗa wawno yaade hen Espagne de wallahi ene jarnimi ɗum min sa hokkemi biye hande Espagne mi yahata a yiɗa sa hokkemi biye Amérique mi yahata ndema ka ɓuurimi wadde fond kadi ɓuurmi andude ɓuurmi wowde ɓuurmi andude dañal muɗum kadi hande sa ƴeewi ɓiɓɓe leydi Afrique foof nena joola e maaje gam abbade leyɗele tubakoɓe te à 99,9 yawɓe toon ɓe so jeeyi mbaɗata ko ndemaji beele a ala conseil mo ganduɗa e wiideɓe eɓe gandu koɓe gabboto ron ko ene mbawi wonde ɗo en tant que jeune no mabɓe ni ɓuuri wawi wiide ko woni ɗo ko ɓuuri ko woni toon ko ah bon leydi men ndi kodi jaɓata ko edi kodi yiɗi ko ɗen leyɗele ngala toon so leyɗele Europe ɓuuri jogade ko produit ji kono enen leydi men haysa waɗani engrais aɗa heeɓa ko jiɗɗa ko heddoto noon yimɓe men enen suwaɓe men joni natti softande ndema ɗo jittan ko yaade mbiya jeehi kono ɗo sa jaaɓi liggade ɗo ala fof mbatta Europe holko ndema rokkuma e dañal tan ko ganduɗa ɗum ɗo kam vraiment ene memo ene yiyo ɗum ɗo kam ko demal tan rokkimi ɗum saabi hay sa rokki hen beeji sappo à l'extérieur manam yahata ko holɗum exactement non ndema hokkimi par ce que goho ko ɓuuri hewde ene wuure e guesa ba wolɓe dokkemi en ndema hen hay ɗum ko importé jeeya mboɗa dawne employé ji mboɗa dawde fodde 30 et quelques employés ah bon wallahi mboɗa dawna ɗum ɗo ɗum koye dañal jeeya koye ɓamtare jeeya kadi mboɗo wurni hen gallam mboɗo fewnen haaju jaam mbo rewren Allah mboɗo jokkiren en ɗam mi sikku neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri ɗum voilà mi heeɓi hen otoji mi heeɓi hen machine aji fof mboɗo alhamdulillah koye ndem en dañmi ɗo yarete par sabu mboɗo nana yimɓeɓe ene mbiya basalle gimmotoɗe caggal leydi ɗe ɓuuri moƴƴude e basalle demeteɗe ɗo henne te on yi aɗa jogui aɗa reemi ɗo henne basalle tabarakallah machallah holko woni différence hakkude basalle gummotoɗe caggal leydi e basalle demeteɗe leydi ndi walla ko yimɓe tan psychologiquement jagui ɗum e hakkillaji mumen kono mana basalde fof ko basalde walla no onon remoɓeɓe ene waɗi hen ene paɗa temps o gonguira e gonko no waɗi hen ene keppa sababu no yidde heɓde ngal ngu exactement ko hol mbawɗa haalde ɗum ko haala tan somin mbi basalle gimmoto caggal leydi ɗe ɓuuri moƴƴude e basalle men wona gonga heddoro enen yimɓe men ene jiiɗi ko arata ko basalle men ɓuuri wadde goût ɓuuri moƴƴude par ce que enen won sette no mbimami won sette produit ji kewɗi en kutorta enen hay basalle men pour wadde hay engrais urée en kewani wadde tan ko 10 15 o on tan kewɗen wadde en kewani wadde basalle men
ɓuri hay banggal wawde sa ƴeewi kamɓe basal gimro caggal leydi ko baɗade produit bonata yawata bonde ɗum ko chimique ɗum woni ko lefti yimɓe enen basal men ngala ɗum enen basal men ngala hay basal men ɓuuri wadde gaz e par rapport e basal gimrotoɗe caggal leydi soko tawi umminno konngol faade e dendagal ardiɓe leydi Sénégal ha tengti ɓe ganduɗa kañum mana kuufi ndema caggal ene wiye leydi wawi jogade ɗum ko ndema awo e gaynaka holko wonata erago ma faade état o onon ɓe ganduɗa oɗon jaaɓi heddade e leydi ndi oɗon jaaɓi remde te kadi oɗon jaaɓi kadi manan ligginde hunde e ɓiɓɓe leydi ndi oɗon ndewata hen oɗon jokkoren en ɗam so waɗi sa waɗatno erago holko ɓe poti wallidde on e noɓe poti darrade no ɓuuri yawrude holko wonata mbar dor kome min somin on banggue min jiiɗi so laamu ngu sene walla yimɓe yoɓe mballu yimɓe no ndemiri min keeɓa machine aji tracteur uji min keeɓa machine aji ndiyam min mbaɗne surveillance o engrais min mbaɗne surveillance o awdi ɗum fof somin keeɓi hande ɗum somin keeɓi tan min jahat minen kala ken tampini min ɗum e jahat par ce que surveillance o engrais o gonga ni waɗama hakke kono ha joni en manki so ɓuuri ɗon kadi min jiiɗi bon machine aji ndiyam ɗi ɗum kadi hande ko caɗele amen mawɗe tracteur uji ɗi kadi ko ala hay hunde ala hande o saato gonɗen ɗo min dañino tracteur uji ɓoyɗi ɗin ko ancien ɗin boni déjà hande ko hesde ko ara ko hay hunde min keɓani taw bon min jiiɗi kadi koɓe mbatte haqqille e privé ji ɗi par ce que minen privé ji ɗi minen jogui yami mbawi minen jogui onon jogui leydi ndeni sa par ce que kono kamɓe ɓe ƴewata ko union ji bon ɗum ɗoji mawɗi dal ɓe ƴewata privé ji ɗi privé noon wona mi dañi privé tan mbaɗa wawani hoore mala privé ko sa aɗa yiɗa tan aɗa waɗa tawa ala moyen kono mais aɗa waɗa dakal pilti aɗa waɗa hen kono somin keeɓi wallere minen privé ji ɗi nomin jaari nomin liggori gari hande ko hande privé mbawata tawde ɗum ɗo sa yeehi to union walla ɗum ɗo a tawata ɗon ɗum ɗo ko privé tan mbawata tañde hebde makka kecco keeɓa basal keeɓa semence awdi maaro keeɓa semence awdi makka par ce que oɗo joni ko awdi pour makka nana haalɗo haala sayet bonnan yimɓeɓe ne mbiya haaɓe yimɓe ne keeɓe mabɓe awdi kono hay so saaha awdi ndi ne moƴƴa ene waɗa saaha awɗele ɗe ene jogo caɗele waɗa saaha nana yimɓe mbiya min jiiɗi awdi kono min ngala awdi joni onon ko awdi paɗat tan oɗon dokke walla ko ndeɗo feere joni woni mana nde jiituɗon maaro ko e dene ɗe e makka o on mbaɗat plan ji ɗi ganduɗa ɗiɗo homko mana ko pour awdi tan ay ɗum yimɓeɓe no mbiyamen e kala tan ɗum sayed ɓe meeɗa addude ɗo awdi bondi hay suba he wol gangelnaji goto noddimi wi makkaji mabɓe ɗe ndewan lawol mbi min awdi enen fof keɓde awdi nokku goto kono mais sa ari guesa ma andu awɗele ko heddoto ko liggueyaji ceerta ko wonata probléme liggueyaji o holko mankata ha neɗɗo ronka yitade hoore muɗum e ko waɗata ko ha mbaɗandi kay par ce que sa wi feltitamde a waɗat feere a watta engrais yarata ndiyam no fo hannir ni a remtota a watta haydara kala ko hay guesa yiiɗi ko laaɓal yiiɗi ko remte waɗe engrais o joni makka joni ɗo omo yaara 2 mois et 18 jours ko fof noon ko toppitade kanko ganniɗa wadde waɗoyde mana awdi o joni ko pour awdi tan inima ko 16 ans addi awdi ndi en gonni ko ndar ɓe jooɗi ko kamɓe gaddi awdi ndi par ce que nde hira mi meeɗi waɗande indien goto awdi ma won hectare goto mbaɗa moom o heeɓi en ko 13 tonnes bon caggal mum hande ɓe gandi noon ko ɗum ko liggeyam hikka kadi ɓe gaddini min ɗiɗo awdi donc firti mi hayri helde ɗo wurani jiɗɗa wiide non mbaɗa wawi hokkude banggue goɗɗo kono mi heɓata oɗo vraiment oɗo jarini tan ko ƴewde deno spécial taw ko ɗum renata ɗo tan renata ko ɗo tan renata joni oɗo mo ganduɗa oɗon mbaɗi ɗum banggue haade makkaji ɗi gona gooti est ce que kanji fof poti prix par kilo walla o jarata ko ɗum o jarata ko ɗum non ɗi potani prix c'est pourquoi non ɗi gona goto par ce que ene waɗi majji taw ko bambo ɗiɗi e waɗi taw ko goto tan ha so wurande mawta taw ko goto e waɗi mo jaro kilo mo 6 000 francs e waɗi jaro 4 000 e mbeɗo hay 3 500 koye leƴƴi makko o fawi rendement o fawi e waɗi makkaji ko baɗoje rendement tan sa waɗi no wirani a dañani rendement toujours e waɗen kadi ma heɓ tan ko jiɗɗa ko ɗum foof makka nden local o on joni natti wadde sens on natti wadde sens oɗo joni ko oɗo keewi oɗo ɓuuri yawde ɓuuri moƴƴude nane a wino hande ko famɗi foof aɗa ligguide hedde 30 personnes est ce que sa heeɓi moyen timmuɗo à peu près cikkuɗa holno foti poɗɗa wawde ligguinde taw mana ko ɓiɓɓe leydi eyyi ɗum sa wima 30 personnes o ko ɗon tan doolam kaaɗi somi heeɓi mboɗo wayata ha 100 et quelques personnes ko ligguinami gari hirande mbiyama waɗi ɗo makka ici o mboɗo ligguinde 45 personnes ɗum ko fodde 2 mois taw chaque jour ɓawa jomumen ndawat ɓe ko remtoroɓe makka ɓe ko soɓɓitoɓe jombo ɓe ko fewnoɓe basal
mbo liggina employé kewɗo ko ɓuuɗe jiida e ɓe heɓa salaire ɗo jonto kalɗen joni mbo jogi 7 personnes ɓe ko salaire joɓami ɗum vraiment ko welema mawɗo yiide suka tokoso ni hande ko yimɓeɓe sa ƴeewi hande gueeƴo ko heddi hen e sukaɓe neɗɗo wawa haalandema tawa ene mbawno wakkilade jeeya doole mumen saabu neɗɗo sikkata remde ko jasde kono a wawa wadde hunde pop tawa wona ko demal jagguma ha mbawɗa wadde hunde ko welema mawɗo kadi e wiide kadi ɓeɓe ganduɗa kañumen goni autorité ji ko ɓeɗo sukaɓe oɗo génération ɓe poti yiide ko oɗo génération ɓe poti wattude haqqillaji felliɓe ɓedrade ene jeeya doole mumen ene mbaɗa moyen ji mumen piril ha mbaɗa mana gueɗe mbaɗe ni ene liggina yimɓe tawani kadi so tawi ballama wona ballal ko ballodiral par ce que affaire nde ko ballodiral état ene foti wawde ligginde ɓiɓɓe leydi so tawi jii sukaɓe liggotoɓe te so ballodirama ene mbawi ɓeydude mana ƴettude yimɓe vraiment ko hono ɓeɗo goni darteteɓe leydi ko ɓeɗo goni avenir taw wona neɗɗo sikka so tawi mi yaltani mi jolani laana mi yahani France mi yahani Belgique mi yahani Amérique mi yahani to henna mi wawa firtude neɗɗo kala ɗo gonɗa sa gonɗini hoorema a waɗi ko wi ko a gonɗini hoorema andi ɗum ɗo ko ɗum ɗo jiɗɗa wadde a rokki ɗum hakke mum aɗa wawi firtude hen Souleymany Diagana min beltanimama Allah jarama calmina dendagal bandiraɓe foof e on saaha man a mbaynoroɗa bandiraɓe mboɗo wassi on tan gueɗel gotel hande wawi ɓamtude leydi ko ndema ken suwaɓe gaare liggoɗen min kam mi ala ñam mi ala yar so wona liggey kadi kala ko mom mbaɗa hokka conseil moƴƴo ko dokkatmami ko yaara ndema ko ɗum tan woni ko mbawata hande wurde taw Allah namatana min ko ɗum tan basitomi yimɓeɓe yoɓe ndem kadi hamin ñaago laamu ngu yo wallu min nomin ndemiri hamin jiɗi remde kono min ngala won sette moyeji par ce que ɗum ɗo joni aménagement ɗiɗo fof ko min waɗiri jungam ko min addata suwaɓe mbo yoɓa ɗumen en taƴe dihuji ɓene coppa ɓene pewna kono wona jogade moyen laamu hamin ñaagoɓe yoɓe mballu min e doole nomin ndemiri ɗo joni oto banggue joni ma won 4 hectares mbo rokki boson koɓe mbaɗi hen basalle bon fof ko caggal Allah nena ko min woni sababu o ɗum fof kadi ko yettere Allah kadi bandiraɓe fof mi salminiɓe mi weltanimaɓe mi ñaganmaɓe kadi Allah moƴƴere windartiɓe mi salmini onon fof bandiraɓe on jarama